Zamñalle mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diniral jamma bela en garti ha hande e nder deftere no gonnoɗen e dow mum wiyetede Islaamu pinal fulɓe nde ceerno Bacca Ba tawi o wonno ɗo koye haalde ha hande gueɗe ɗe fulɓe paggiri caggal natgol mabɓe islam en kalino ɗo jihad mo fulɓe mbaɗanno en puɗɗinoma haalde ɗo kadi ko fewri e laaɓi ɗe fulɓe kadi ha hande wirdata ha hande koye ɗum nden jokkude tawi en garino ha hande e lawol tijani koye ɗum jokkaten e catal gongal tijaniyankoɓe hono gunasiyankagal hunde wonde nde fulɓe cosi e nder islam ko gunasiyankagal eɗen mbawi wiide gunasiyankagal ko catal e tijaniyankagal ala ko serdiɓe e tijaniyankoɓe heddiɓe so wona so ɓe juuli ɓe gasni to banggue jubbude lawol tijani ko ɓe gotum guilay wasifa lazim ha yetti asurul jumat foof ko gotum hay luural gongal hakkude 11 ngal ala hakkude mabɓe kamɓe somi jumani ɓe birdata ko 12 kono ɗum foof e waade noon ina woodi luural mongal hakkude tijaniyankoɓe gunasiyankoɓe e tijaniyankoɓe heddiɓe ngal ɗo luural addino boom hen sahaji hay uddugol jumaji e jamaji kañum e haare jiiduɓe yantude hen hewɓe e tijaniyankoɓe wontuɓe gunasiyankoɓe kewno ko ferde e dow ɗum ɓe gabbo ceerno pentuɗo lawol ngol ma en garto hen joni noon holko addi luural ngal addi ɗum e ko ɓuuri hewde e ko tinmi ko so yimɓe juuli gasni gunasiyankoɓe keewi ko haalde dow wondude e dande wotere eɓe mbiya allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yabudu salam wa hayyana rabbana bisalam wa adaginnal jannaka daraka daral salam tabaraka rabbana wa taala ilayka ya zul jalali wal ikram ɗum woni pular ya an joomi amen ko an woni jam ummorto koto ma ɗuɗɗoto kadi koto ma ya wurnu amen e jam ya nannu amen aljanna galle ma galle jam ko an woni joom barke e towgol ko an woni joom mangu e teddungal caggal duwa o ɓe keewi reftinde hen ko salatul fatiha laabi tari inna allaha wa malaikatuhu haɗo ayo gasi e subhana rabbika rabbil izzati haɗo ayo ne gasi caggal ɗum ɓe ndewna hen fatiha suudi ko ɗum ɗo woni ko heddiɓe jiiɗa nande ɓeɗo mbi tan ko so neɗɗo ina duwo foti wadde ɗum koye dande less so wona ɗum ina wawi o jiiɓa heddiɓe ha tengti noon so tawi ɓen ɗon ko daɗanoɓe ɓe cuwa salmindira o gunasiyankoɓe to banggue mumen mbi duwaw ko duwaw tan jiɗɗo ina wawi wadde dande less mo yiɗa o ina wawi wadde dande dow jamma ko suudu Allah wona suudu hay goto te ko kanko yamiri yo inde makko jangte hen kala kadɗo ɗum ko toñowo beele ɗum ɗo ina foti addude jiiɓo e hakkude julɓe daw komi sikkani wone sernaɓe noon pelino no feewi gunasiyankoɓe oɗo fiyama en ɗon jaggi tan ko haalde duwaw dande dow ha en adda pelɓodiral hakkude julɓe hanani ɓuuri fakkidde foof noon ko ɗum saabo uddude jamaji e jumaji wone mabɓe kamɓe sernaɓe kaɗani tan e haalde ɓe mbaddi hen ko windude ɓatakuji e nder ɓatakuji ɗi ɓe eti addude hen dalillaji e gaaɗi e nder qur'ana e sunna ene jeeya ɓen ɗon sernaɓe ñande hen windunoɓe ɓatakuji fewde e gunasiyankoɓe ceerno Muntaga Tall yo welete Allah wone makko
ina jeeya e dalillaji ɗiɓen dokki e qur'ana ɗiɗo ayeji garuji. Allah wi nodde joom mon wondude e lorlikinade e suunde, kanko o yiɗa jaggitoɓe. Aya goɗɗo, oto feññin e juuluma dande dow, oto lesɗin dande kadi ha woro, ɗaɓɓu hakkude majji lawol. Aya tatabo, o siftorde yurmede joome maccuɗo mum Zakariya sanga nde o noddi joomiko e noddango suuɗanko. ɓe ɓeydi hen kadi e wiide wonde won neɗɗo goto tan ballannoɗo hinqiɗinade e walde julde ha weeta, ko belnoɗo dande o wonno e te o jangganno ɓurano koye dande dow. ɗum wonno koye jamanu Umar ibnu al Asi. hen gotol oɗo wimo lesɗin dande ma walla jalta jamahu. kono noon gunasiyankoɓe to banggue mumen jaɓani folede de. oɗo aya garowo ko dalilu moɓe kewi rokkude. ala ɓurɗo wawde toñde kaɗowo inde Allah jangtede e nder jamaji mum, caggal ɗum o yaha e bonnude ɗe. joni ina wayno pelbodiral ngal hayso gasani ne ɓesdemo no fewi. waɗi ɗum noon e ko ɓuuri hewde ko juulirɗe maɓɓe ɗe ceerti, walla hay sinno ɗe ceertani ne, ina anda tan to gunasiyankoɓe ɓuuri hewde juuloyde. kala juuloyɗo toon allahumma anta salam bettata ɗum ha ina adda hen caɗele. kono noonne so gunasiyanke juuloyi to jumaji goɗɗi ɗi o haalat allahumma anta salam makko koye dande less, jam dañama. so si ngal ɗo cetal tijjaniyankagal ko ceerno goto mawɗo mbiyeteɗo alhaji Mouhamadou Seydou Ba e welede Allah wone makko. o yi aduna koye hitande ujunere e temedde jeenayyi, o hokki e joomigo koye hitande ujunere e temedde jeetati. mbam makko wiyete ko ceerno Seydou Alpha Ba, jeeya ko nere e nder diwan Bosoya. nene makko wiyete ko sohna Hawli Ba, jeeya ko cikkit e nder falde Yirlaɓe. kono noon lollinimo ko ferde e siñcoyde wuuro makko banggue woddugo no feewi sanne Fuuta Tooro to yadunomo. ngon wuuro woni Madina Gounass, ngo woni ko funnague Sénégal e falde Kolda. ceerno Mouhamadou Seydou Ba way tan kono nanɗo ko Cheikh Oumar Tall haalno e pergol. oɗo wino Fuutankoɓe ko pere darjon. ko ɗum waɗi e hitande 1935 o dañi nokku makko goto keeriɗo e nder ladde Tuula Heela waynira ɗum Madinatul Munawwara. ko caggal ɗum o wayli inde nde o wattinde Madina Gounass. o feri o ƴewni almuɓe makko e pel, hewɓe mabɓe peri gabbimo. Madina noon e ɗemgal arab firti ko wuuro, kono holko firti Gounass ɗum laaɓani mi taw so haalde gonga. kono tan Gounass ina lolli no feewi. wonni leegal gotal e geeji wayi Dakar wiyete ko Madina Gounass, ko noonne leegal gotal e Mbour. en kalani kay rewɓe makko ɓe, ɓeɗo mbiyete ko Gounassiyankoɓe, lawol makko ngol Gounassiyankagal. wiyama noon wona kanko tan goro sinci wuuro ngo, ko kanko e biyeteɗo ceerno Amadou Baro e ceerno Alhaji Ali Thiam ndendi e sosdengo hitande 1935. ina yaaji kadi o hawruno e ceerno Amadou Baro koye Kolda. ceerno Alhaji Ali Thiam ko on wonno toon jaatigi makko. ceerno Mouhamadou Seydou Ba noon haɗani tan e ferde sosde wuuro e wiide yo almuɓe makko gabbo. ala o wadduno hen o innirno Daka ko. o fuɗɗi ɗum koye hitande 1942. holko firti Daka?
holko waɗete toon. Witeɗo Aliou Huma windi e jande wotere witende Le Quotidien. O wi wonde Daka ko ñiɓde nokku goto fodde balɗe sappo, tawa ala ko waɗete toon so wona dewal Allah, julde, jangude Qur'ana, jangtade Allah, salatul fatih e jangude sayfium Seek Oumar Tall, yantude e lazifaji e wasifaji kewɗi ɗi limotako. So ɗum fof yewti, ceerno ina waɗanno jewte ɗew innirno batuji sunna. Ɗeɗo jewte ina godi ha joni e bandaji mañoto fon. Hakkunde nokku ɗo Daka o waɗete ɗo e wuro Madina Gounass ngo ko kilométre uji 10, te ko worɓe tan gonata toon, rewɓe ɓe keddoto ko wuro. Ɗen ɗon jewte batuji sunna kaɗani tan e waɗede e bandaji mañoto fon, ɗi mbaɗama e defte bindade e Pular. E deftere mabɓe wotere wiyetende batuji sunna, winduɓe e tima andinde holko woni Daka. Deftere mabɓe wotere wiyetende batuji sunna, winduɓe e tima andinde holko woni Daka. Ɓe mbi Daka ko lulde dewal Allah e jokkere indam. Gaga tan wonde Daka ko dewal Allah, koto worɓe ɓolɓe telɗinanto Allah ina ndumi e Alqur'ana e salatul fatih e dewe Allah goɗɗe. Gaga tan ɗe gueɗe ko pottital woɗɗodirɓe, kadi ko ɓadodiral hay laamuji ɗi. Ngari fodde balɗe makko jeenayi ɗe, leyɗele saraji ɗi fof ina guddita keeri mumen newnana yimɓe ɓe e wawde hawridde e nden moƴƴere. Ñande cakugol cente nulaɓe laamu ɓe Sénégal e ɓe leyɗele koddiɗe fof ina jantodira e julɓe ɓe e dartude duwawo cakorji. Ngal gollal mawgal yimɓe kewɓe, yimɓe hewɓe ina kawrita hen e kala hitande yettere Allah ngam sembe Islaamu, nehade e sunna nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam e lawol Cheikhna Cheikh Tijani. E coccodiral ngal ina adda laaɓal neɗɗo e seto mum, kadi e ɓamtare aade to diini mum, to rendu e kala moƴƴere. Hande noon so haalde gonga, Daka ko hunde mawde, ko goto e kewuji diini ɓurɗi mawnude, wona tan e nder leydi Sénégal ndi, kono kadi koye leyɗele taariɗe Sénégal ɗe, ko wayno Mauritanie, Gambie, Guinée Conakry e Guinée Bissau. Daka kadi wona tan dewal Allah mehal tan, kono kadi ko njulagu. Yimɓe hewɓe so ina ngara Dakade ina keewi addorde marchandise mumen, marchandise mo ganduɗa hewani e Sénégal walla taw ko kañum ɓuuri webde. So yimɓe ina kotani sooda goɗɗum nawora. Ɗum fof e waade noon, Daka kadi ina waɗi caɗele ndiyam, caɗele ɗo wona, caɗele ɗo hoɗa, caɗele laaɓi e ko nandi hen. O waɗi ɗum ko Dakatoɓe ɓe keewi jippade koye caaleje leɗɗe e huuɗo, koye nder caaleje ɗe ɓe ñallata, ɓe mbaalata, ko hen kadi ɓe ndefata. Yanti hen caaleje ɗe ko ɓuri hewde kondirte ko huuɗoyor ko kos e leɗɗe. En kalani kay taaridi e saaha nguleki pantuki e hendu hewndu. Ko ɗum waɗi hen sahaji cumo ina waɗa pittali mbase hen. Ñande 15 lewru avril hitande 2010 cumo waɗino yimɓe ɗiɗo maayi hen. Ko noon e hitande 2014 cumo waɗi mawɗo goto jarannoɗo e duuɓi 65 sanki hen. Kono koye hitande 2017 cumo ɓurgu bonde ngu waɗi toon. 24 neɗɗo wiyama ko 3 maayi hen. Hitande fof noon laamu Sénégal ina fodana ɓe fewnude nokku o beele ma caɗele ɗe gusta, kono ha joni de caɗele ɗe ina jokki.
Daka kadi ko fedde nde wiyete ko dental Daka Madina Gounass walla e Farais la fondation dental Daka. Ngal ɗo dental noon ina nawa yimɓe hajju e umra, te hitande fof yimɓe winditoɓe hen ɓe ina ɓeydo hewde yantude hen. Kamɓe ɓe kewani dañde caɗele ɗe pelle goɗɗe kewi pelle goɗɗe nawoje hajju kewi dañde. Daka kadi ko pular, so tawi ɗemgal lawɗinagal islam ko arab, ɗemgal murid e tijjani galle sisiɓe ko wolof, ɗemgal lawɗinagal Madina Gounass ko pular. hay sinno ɓe dañi koɗo ko wayno garanɗo laamu ɓe kalata koye pular, caggal ɗum nantine wolof walla e farayse. ina yaaji kadi wonde pular ina jangue toon no feewi, ko noonne mulde defte ɗe pular gomu cafal ko yeru e mulgol. Gounassiyankagal kadi ko wasde jangude farayse. Wiyama wuro Madina Gounass ngo fof e mawnude ala hay école goto. ɗum ɗo so tawi ina wawno famede yonta ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou Ba, wawa e kala mbadi famede ha joni. ina yaaji wonde ceerno wiyanno ko kala mo jaggue junggo ɓiyum nanni ɗum école, ma ɓinguel ngel jaggo e junggo makko nannamo jeygol. e miijo hooram adduno ɗum tan ko kulol laamu tuubuki, ko farayse naaɓe gonno ɗo ina mbaɗa ko beela, ina mbayle yimɓe, ina mbaɗa ɗumen goɗɗum. caggal jeytare lomtiɓe makko ɓene jokki e wadde golle ɗe halifaɓe mabɓe mbaɗanno, kulol ngol ni jokki. kono ɗum fof e waade noon ɗum fotani haddeɓe hande o janngude ɗemɗe guurɗe, ɗemɗe jaajƴe kuterteɗe e leydi ndi e caggal leydi ndi fof, ha tengti noon e ɗemgal farayse. gari ha ɗo gonɗen ɗo e Sénégal ko kangal woni ɗemgal lawɗinagal, hutortegal, liggortegal e dendagal biroji. yanti hen kala jiɗɗo ardade alay saago wawa ngal. e tem mbiɗe yenana Madina Gounass naɓe ina poti wawde ardade e kala gueɗe, guila e diine ha e gueɗe aduna fof. so ɗum fof yawti neɗɗo fotani jangguirde ɗemgal ngam yidde ngal, ala. ɗemgal haadi tan wona ngal neniwal jangguirte ko faggorede gandal e humtude hen haaju mum to banggue jokkodiral, ɓeydude hen neɗɗo wawa renade e neɗɗo goɗɗo so tawi o heɓidaki no feewi e ɗemgal on. arabe ɓe mbi mo jangi ɗemgal yimɓe woɗɓe o hisa e bone mabɓe. nden noon hande o so Madina Gounass naɓe jiiɗi hisde e laamiɓe ɓe farayse naɓe lomtini ɗo ɓe, walla e farayse naɓe ɓe koye mumen, alay saago ɓe keeɓi ndo ɗemgal lawɗinagal ngal kono ɗemgal farayse. tawa gueɗe mabɓe fof ko kamɓe mbaɗanta ɗum koye mabɓe. ɗum ɗo noon wawa laatade so halifa mawɗo o jaɓani école aji guddire wuuro ngo. ceerno Mouhamadou Seydou Ba noon ina andirano wawde haalde, ko bawɗo pular no feewi sanne. gaga wajuji makko patuɗi e diine islam ɗi o haalanno ñande fof ha tengti e sunna nulaɗo. omo hewno kadi haalde pulereje kañum e tindinoje patuɗe e rendo o wondude e janisaji. ina yaaji wonde ko kanko haali ɗiɗo pulereje e tindinoje garɗoje. ko kanko wiyanno Dakaru hadde ko haɗa e Dakaru koko haɗa, hadde ko haɗa e Dakaru koko haɗa. kanko wiyanno Dakaru surka karwito habba dande ha tiiɗa ara e galle wirto joom galle ina jooɗi e dammar galle. o wi alo wiye wiyani hay hunde, o yewta o tawa e yumma e ɓiyumma debbo nder. o wi alo maire yalta, maire no yo boowal ɗaccidamo e ɓiɗɗo nder suudu.
o kanko wiyanno Bacca Loria ko Bacca tan Oria. Kanko wiyanno ko debbo jaasi ko fof ɗon gara jibinde étudiant. Kanko wiyanno droit ma e droit oto fof rokku oto. Ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, ko ɗo katten e nder deftere mawɗo men Bacca Ba wiitende Islaamu e pinal fulɓe. So Allah jaɓi wasara gartu yen ɗo e haalde gammu hono mawlud e zéruji, ɗum kadi ko gueɗe ɗe fulɓe paggiri. Noon Allah jarama on jarama.